ko golle jetti gurɗo ko kañum en kadi goyata mayɗo. Leydi wawi ñamde ko tewi ƴiye kono wawa ñamde golle e balle. Ceerno abdarahmani Sow o sanki l'an 2014 ko 5 mai o mofta ko 6 mai 2014 hikka watti duuɓi 6. ɗum noon ahlu julɓe fof rendi duyima wi yo Allah yurmo yaafo harnamo aljanna. in artan en hunde e gurdam makko hono mawɗo Amadou Tidiane Bane almudo makko. gandi jawmgel nawata en ɗon ko jiyaade Allah gurnoɗo ɗon taw noon ene wurdino ɗon sabi Allah ene laaɗo muɗum gurnam wonno fof ko janginde e andinde yimɓeɓe diine sabu nelaaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ene wiyanno khayrukum man allama al qur'ana wa allama. ɓuri moƴƴude e moɗon fof ko janngude qur'ana ha o gasɗi kadi o rutti o jangini qur'ana o. ndeke eɗen ceedini oɗo jiyaɗo Allah kon ceerno abdourahmane Sow ɗeɗo moƴƴere o jangi qur'ana kadi o jangini qur'ana fodde noon ko o jangini qur'ana ko ɗum woni gurdam makko mankata duuɓi 5 pawɗi fodde ko o jangini qur'ana sabu eɗen gandi gila o arti janngoyde ha o rutti e joomi ko fofof ko e janngingol o woni ha no o ruttiri ni ha e ñalawma mo o ruttoto tuggande subaka o jangini tisubar o jangini jamma o jangini minen ha min ɓaari ko e nder oɗon jamma wonno on saha satuma. Allah